السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلو فيديو لانفان دي لانفير ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك وادي ادي كنتهو دو يومي وادو دي يوتر اندي مفالا يوتر دو لانفان دي لانفير ما شاء الله كوادي ادي كون فريما مون فرير سي فير دي توا قد اداني لان فيديو كو بلان دي اون وناندي ما ko honnun aw woni nyaawore be bibbe hebeteebe leede porto hebete tun jonne nationalité ko honnun woni nyaawore ben sabu haray jaka harinde temmere do muynitaaka sabu hari min wallahi ha hande min anali karamo koobe europe hay goto europe no didori Amerik no didori hari minanali karamo ko jo pullo futa hay goto hino wola fi harmugol yettugol nationalité heferbe ben hari minanali na Europe na Amerik na Afrik jaka mi andi ko min muyni tata bubuji njani din buuji njani din jaka ko Muhammad bari muyni tatadi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi tumatawi mi wawla yewterande tawata karamo ko be jogi be gande hino suudi dum alhamdulillah tumatawi Allah subhanahu wa ta'ala e angal hakille an tidude e gandal an timmungal mi wawa yewtude ko tawata si yewtama aduna Allah on fo memmi noto partager sakite sabu gonga wondo on e mum sabu si hala wadi tu nyaw sakite ke aduna on ande ko ko wondi e jial ko alda jial ko on fop sonkata hola e tun gasa don dejja hare l'enfant de honno enfant de l'enfer vraiment merci beaucoup mon frère hara ajara mubarak Allahu fik wa jazak Allahu khairan hara do yomi jabaade o question do Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko dalika Qur'an ati'u Allah wa ati'u Rasul dofte Allah dofto do nelado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Allah dali wa ma ataakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu kala ko nelado sallallahu alayhi wa alihi وسلم جني اون جتي كلا كو نلادو صلى الله عليه واله وسلم هادي اون ووديتي نعم جوني نون كو هوندو وني نياووري بيبي بي هبتي بي اوروب جوني ناسيوناليتي اوروبيان يارلي هاراي باكاتو سينو تون كو كامبي فايبي بن جوغي كاكو ماوبي فايبي بن جوغي haretaw en jabi jaka sellanta en enen julbe ben ka jetten nationalité ji heferbe ben alal itlaq kala natu do ka youtube windi ka français manati ka google windi ka français ko hondum woni nyaawore juldo arudo jetti nationalité ji heferbe ben on yenay don hore mum bay Allah wadi don waawi wadde recherche mo beno waawi dabbitude haaju mum mum sa fala manatu goldo ndaru gol filmuji gono ton a tefay ha anda sit on nata sa fala mo dabbude golle a tefay ha anda sit on nata sa fala mo dabbude do google map a tefay ha anda nata c'est très facile hande langue ji din fop alhamdulillah rabbil alamin nako internet sinaro ko pulal hay pulal no ton ma wolof sa windi don ko hondum woni nyaawore l'islam on juldo jettudo nationalité heferbe ben ko hondum l'islam wi'i google jaboto on don e karamo ko be jogibe alluje teddude towude ko yewti ko ngimu amma joni wono be wi'irino wo kanko l'enfant de fer ko l'enfant de fer ka ko l'enfant de fer mi anda tigitigo wo biddo hebaado leede porto wo joni te nationalité don go'o min na wona gonga don wona bibbe hebaabe leede porto ben fow jonnete nationalité bibbe hebeteebe europe ben sina hara ko amerique
ko ton mi nani bay mi wonali ton ko ton mi nani biddo hebaado wo haysi mawbe makko be mara kaydi be jonne mo nationalité américain parce que ko don o heba wuddu makko dun ko don ira hebaado sénégal wo si tawi woni hara mawbe makko ben hino faala no waawi mo'inande mo extrait de naissance hebaado sénégal be jonna mo nationalité sénégalais kono wona peyiji europe din fow goddo hebete be jonna mo nationalité direct wono espagne duubi sappo e jeetati mido espagne 18 ans mido wurude espagne nebata hara ko mi wuri espagne kon e ko mi wuri kon afrique foti biento awa espagne si goddo hebama don bobo hebama don taw mawbe makko be mara nationalité espagnol be jonnata bobo on fi dun nationalité haray ko si on wadani mo sollicitude ko si on wadani mo sollicitude si o heba amma si wona dun ko tuma o hebi 18 ans o landano hore makko don haray mi demantay innuba ben bibbe hebabe europe ben fow be jonnabe nationalité haray ko yon sendindir si tawi parambe ben hibe mari nationalité don ko automatique besoin naki bi don wadane sollicitude o hebay direct si tawi non nene e baba mara bobo on hara ko espagne si o jibinama espagne e der 2 ans 3 ans am baba jo ngi nene jo si hidon fala don wawi landanade mo nationalité kanko bobo on wala problème hayfus sabu ona kanko e landi ko mawbe makko ben landanimo si bakkatu no ton haray ko mawbe ben sabu Allah dali wala taziru waziratun wizra ukhra Allah nangitirta goddo bakkatu mo goddo go wadi joni mi yewta on habbugol talkuru no dagi kano harmi kal islam jabelan parce que wobbe be landoto lando har ko subha har ko be metting har na landa go fi yo famu joni habbugol talkuru en nani kal islam no harmi yarli bobo si habbana ma talkuru mo mari bakkatu yarli bobo mo hitande mamo lebbi jeego si habbana mo talkuru ko dane fi nyiije ma fi gite ma fi aybe yarli Allah nangitire dum on bobo la Allah nangitirta dum on bobo sabu na bobo on yey mo inani hore mun talkuru ndu wadi talkuru ndu ko mawbe wadube ben biddo hebaado e baawo dewgal yarli Allah nangitira mo ko heba ko baawo dewgal la sabu wona kanko wi yo hebe baawo dewgal awa jama artire hakille monde ka gonga on wola wo nyaanya on wade enen julbe wombe leede porto ben normalement en fota wonde do go ko fota den yaade ko arabi saoudite ma wonen kame ma yen kale de julbe do non hiden do fi dabbugol hiden andi non hiden woni e danger milando on landal yarli wado zina anda zina no harmi kono hiden wadde fi kale den andi no harmi kono den wadde yarli yarowo beere anda beere no harmi no yarde kono no andi no harmi awa ko non kadi wayi landagol nationalité hefer beben no harmani juldo residence titre séjour et nationalité wona gotu yida yada ayata do fi titre séjour ben na jirey ben na signey tawtugol luwaji mabbe ni ko kaydiji remplisata yaha deposa se babi setani mabbe jonne azizat azirata fus ayata azira ka bibul mabbe ayata azira fus awa haray jama ko yo on nanu enen julbe jettube nationalité heferbe ben hiden wadi bakkatu mawnudo sabu la yajuzu lil muslimi an yatajannasa bi jinsiyati al kuffar la yajuzu al itlaq haray dun do sellata amma faybe ben ko mawbe mabbe woni be wadande sollicitude wona faybe woni landanade horemu si bakkatu no ton ko mawbe ben haray ko dun do mi yi'i e ko karamo ko ben yewti ko hare no menen tori yo docteur Mohamed Wouri Bari hafizahullah e goramo ko be wolay be gonga yo be yaltu be andina jama on leede porto do sellanta enen julbe ben ka jetten nationalité ji heferbe ben hay si tawi no hande ko dum man torte ah moi j'ai passeport rouge moi j'ai nationalité français moi j'ai nationalité espagnol moi j'ai nationalité américaine ça n'a rien à voir c'est haram mon frère c'est interdit dans la religion islam un musulman doit pas porter
nationalité qui ne sont pas des musulmans. C'est interdit, c'est haram. Barakallahu feikoum. Salam alaykoum wa rahmatullah.